ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad. helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaaɗe ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto ngañam ɓe njeyaake e diine maɓɓe. muhammad yamri yo yimɓe jed muslimaaɓe tan te yo ɓe jedde yeddooɓe manam hefereeɓe haa teŋti yahuda e nasara manam chrétien en. ɗum umri ko nder alquran ɗo wi'i e he onon ɓe gonɗi watta jagre yahudiyankooɓe e chrétien no sehilaaɓe wonde maɓɓe ɓe cehlindiri e ɓeya te kala mon mo sehili e maɓɓe o e maɓɓe o jeya. allah ardanta ko yimɓe toñooɓe. o jangini kadi kala dewo e makko yo o waasa wondude e sifa korsa wonande e keefeero hay so tawi ɓe ngoni banndiraaɓe battiiɓe ɗo wi'i nder alqurana a tawata liño gonɗinɓe allah e ñande wattaniinde tawa ina korsina lundowo allah nelaaɗo mum hay siko baabiraaɓe maɓɓe walla iwdi maɓɓe walla banndiraaɓe maɓɓe walla besmuuji maɓɓe. kono seydi almasihu bamti yo ɓe ndew ɗum e yiɗandirde neɗɗo kala e ɓannum neɗɗo te ɓe mbaasa yewerde joomum diina mum walla yiyende mum. o haldiri ɗum e demgal almuɗo mofto mo yiɗi hono yuhana ɗo wi banndiraaɓe horsuɓe jiɗandiren e koƴe men ngati yidde ummi koye allah te jom yidde kala ko allah jibini ɗum kadi ina anndi allah mo yidde allah e mum annda allah ni ngati allah ko yidde. kadi e nder nden tungutere o wi kala biiɗo ene yiɗi allah tawa ene jogini bandum gañum to maago ko penowo ngati mo yiɗa bandum mo yiyato wawa yidde allah mo yiyani. ko ndeɗo yamirore o rokki en kala jiɗɗo allah yo yid bandum ni. muhammad jangini yo yimɓe gañ hefereɓe tikkani ɗumen tawa almasihu jangini yo yimɓe jid hay hefereɓe.